Jam Waali. Ɗum ɗo wiyete ko Mbabba Tugal. Mbabba Tugal ko leñol e bamɗi. Kono ngol ɗo leñol bamɗi en njii jogii ko ɓiɓɓe mum wiyete ko Ciikoole. Mbabba Tugal noon e ciikoole muɗum ene heewi ayneede koye kulle wuro ɗum limtete. Wonaa kulle ladde, way kono mbabba wuro ni woni bamɗi kaɓɓateeɗi ɗi ene mbaɗ ndimde. Ɗum wonaa daaba. Ɗum ɗo ko ni tan wonirta e nder galle. Ene ɓesna, ene jibina, e nganndanɗaa ene muynina ciikoole muɗum. Ene jibina ɓiɓɓe haa wona njeetato. On njii enɗi muɗum yeeyre nde waɗi ko maanaam enɗi jeetati. Ko noon ɗum sifori. Ndeen noon ko kullel ngel ngannduɗaa heewɓe ene kuutoro ɗum, ina ñaama ɗum. Kono wonande juulɓe ina harmani ɗumen. Juulɗo ñaamataa mbabba tugal. Woni wiyooɓe ɗum mbabba tugal. Eeyi. Français wiyata ɗum porc walla cochon. Eeyi. Jooni noon ɗum ɗo noon wuuri ko nganndanɗaa koye, ko kurujuruuji ñaamata. Eeyi, heewaani wonde ɗo laaɓi, ko ɗo tunwi tan heewi wonde. Kurujuru kam e sifaa ñaamde, kala ko addanaa e yii ñaamde ina ñaama. Faltaaki hay ñaamde ngootiri, ñaamata ko fofof. Haa e kurujuruuji, ayi ɗo ƴakkata ko nguru, nguru nganndanɗaa hoore maaɗa, nguru weddaangu. Eeyi, ƴakka ɗum, alaa ko woppi heen. On njii koyɗe ɗe, ɗe waɗa kono to koyɗe nagge ni. Waɗi ko cegeneeji, waɗi ko cegeneeji ɗiɗi, waɗi segene goɗɗo caggal. Eeyi, segene o ko peeciiɗo. Ko kullel ngel ngannduɗaa sene fofto naatata koye dowru maaru, tallo heen, en irfo heen. Eeyi. Kullel ngel ngaari ndi heewaani yiyeede. Eeyi, kañum, gorko wiyetee ko ngaari. Eeyi, debbo, eeyi, ko ɗum nagge. Eeyi, kono noon, mbabba tugal ko sifaaji kulle on njii no ɗum hurmirta, hurmat kañum. Eeyi, hurmat, on njiyan ƴakka nguru joorɗo, nguru beddaaɗo, nguru dammuwol. Eeyi.